assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on kala to ɓi pullo wawi wonde wonirde salminama juurama yettama manama émission mon foyre nalankoɓe hande joddiɗen ɗo koye gorko mo ñooro gorko mo gawi nani international sogo on woni Bassirou Amadou Tidiane Ba biyeteɗo Koda Ba hande noon ko weltare mawde woni e ɓandu martalinda he ndeysan oɗo gorko pullo o wona neɗɗo cuuɗiɗo e aduna he o wona neɗɗo cuuɗiɗo e nder leydi Mali kala gonɗo e nder pulagu tigui rigui aɗa yiiɗi hoorema aɗa andi hoorema aɗa ñaaƴiri hoorema aɗa andi Bassirou Amadou Tidiane Ba hande ko kanko bisminen ɗo e émission mon foyre nalankoɓe haade men e jokkude e namde e yewtere nde nde o salminta hoore makko o salmina bandiraɓe o haala holi kanko Bassirou Ba nam bisimilla ma e émission men foyre nalankoɓe ne calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe hettiyankoɓe fof darma oɗo saaha eyyi caggal yettude Allah e julde e nabiyu men en jetti jinnaɓe wonɓe sababu godal men en jetti kadi sernaɓe meɗen andinɓe men ne Allah rewrete ha kisen janggo en jetti waliyaɓe men falamtoɓe en musibbaji beyoji e dow koye men en jetti ñeñɓe Winndere nde ha yooɗi hokki ɗumen kutorɗe ha mbawa hutorade e yettudema hen kadi anne koye nder hinde ñeñagu jeeɗa saabu ka maabo en jetti Allah duminɗo pittali meɗen heƴni en oɗo saaha nde tawno gila nde marta linda heɗoto Bassirou welto ha Pulaar weeli ɗum to Mozambique Allah waɗi hoddiro muɗum ha jooɗuɗen hande eɗen jewtita kadi ko fewti e ɗemgal Pulaar kadi e Pulaagu ɗum noon mi salmini ɓiɓɓe leñol ngol kala daraniɓe leñol ngol ɓe ɓamtare waɗi goƴa hoynaniɓe ɓamtare ɓe galda yeɗitare wurɓe kajam kaynaɗam e keddam hottiroɓe mbaragu jarnira keddam wujotoɓe keccam tufoɓe kaɗam to mbawi tawede e Winndere nde foof calminama tuggi mayilrayi Bouba ha yetti to Gambia ha yetti nam to wiyete Adamawa wertago leydi wongo hakkude ɗo ko woni hen Pulagu mbimi foof salminama ɗum noon mi salmini kadi e yewtere nde foyre nalankoɓe en jetti kadi TV Pinal e golloɓe mum walla Pinal TV fone yaaha calmitama bisimilla ma e émission men foyre nalankoɓe alhamdulillah min kam mbami witta ko alhamdulillahi rabbil alamin ko 2015 martalinda watti heɗade musique e haalaluji Bassirou Amadou Tidiane Ba lelimi miijimi miccimi mbimi an a wona portugais a wona bambaka a wona makkuwa an ko ni ɗemgal ma ngal wayi welde aɗa mucca hen seeɗa seeɗa ko Bassirou Amadou Tidiane Ba kañum musique aji Abou Djouba de gartiri kam e leñol Pulaar he par ce que ene battumi heɗade Bassirou Amadou Tidiane Ba mbimi an est ce que aɗa andi valeur hoorema oɗo gorko no wayi welde haalani machallah mbimi ko mami yiilomo ñande kaɓanmi numéro makko noddumi mawna mbimi kadiji an gorko kaalowo radio ñooro aɗa andimo o holan mbimi Bassirou Amadou Tidiane Ba mbimi ko numéro makko dartami seeɗa mi fiyamo ñande fof wiya kam hande janggo mbimi ɓammobel jaaha ñooro jiruɗa numéro o e yahagamo min kam mi dirtani donc ko wiide moon tan kala keɗotoɗo oɗo sa watti heɗade Bassirou Amadou Tidiane Ba andan hoorema kala to mbawɗa wonde wonirde artan e nder lignol he Bassirou Ba hande émission men foyre nalankoɓe mbiɗa yiiɗi jewtiden an kam aɗa andi ka disco neɓoɗan no wiyete Pulagu kabaru mum fof koye nder hoore makko he tawete mais hande cuɓiɗen ko toɓɓere ko fate ñeñagal ha yettoyi e wiyeteɓe artisteɓe men e nder leydi Mali e nder ar ɗo e nder leydi Mali enen Pulagu en jiitaki hen koye men sukaɓe hande ɓe jiitaki hen koye mabɓe woɓɓe ne jaaha ha puɗɗa rappu walla puɗɗa jimri ha woɗɗo goppita par ce que mbiyata ko fulɓe gam mbatta e mabɓe valeur ɓe dokkataɓe ɓe ballataɓe mbatta hay hunde joni noon ɓe mbi woni koye artisteɓe ɓe e nalankoɓe ɓe mbi ala woni koye rimɓe ɓe jettata ko ñeñɓe janamɓe ɓe jeeta ko jaareɓe bambaraɓe ɓen ɓe mbaɗanta ɓen ɓe nafata ñeñɓe mabɓe ɓe nafata e artisteje mabɓe sa yeehi a wiɓe yoɓe mballuma e kabaruji ar ɓe mbiyata ko golle puyɗe donc minen koye aminni komin majjuɓe comme an kam wona hande puɗɗuɗa e nder leñol ngol wona hande puɗɗuɗa e kabaruji ɗin min jiiɗi namnadema seeɗa hol gandal ma e ɗum hol fammima ma e ɗum eyyi a jarama Marta walla mi wiya Binta Guissé
mi weltanimama nde ɗo toɓɓere noon ko yaajnde feewi sabu so tawi en pelliti haalde haala ñeeñɓe en pelliti haalde haala naalankoɓe ko doge ɗiɗi certude ko ma ciloyen gadden taw leñol ngol leñol ngol ngol feccu hoore maggol ngol waɗi ɗum kinɗe hinde fof wonto heedi so tawi feere rokkama jawanɗo ndeka gaynaka daabeje rokka ko fulɓe aynaɓe torodago rokka jangguinde e hoɗde e remde ko ɗum tagui noon hay inde nde ko hen yalti turotoɓe nde wonno so tawi aɗa juula turoto a turonto joome so tawi aɗa rema a turoto wiya turotoɓe woɓɓe noon mbi kadi ko torotoɓe nde wonno ñagonomi Allah ko toronomi Allah ɗon kadi addi inde eyyi ɗum woni wiyete hinde toroɓe eyyi ɓeɗon noon woni waɗɓe guure tappamaji ɓe to keddi e guure hoɗoru e guure dow ɓe pecci noon kadi ɓe dokki feere jawanɗo kala jaggal manggal jogo jawanɗo sere muɗum ene fewjana ɗum nde wonno ɓe gandani e feere ko yimɓe ƴoƴɓe seeɓɓe welɓe hakkillaji yawɓe andude hunde ɗum no wiya jawɗo andu eywa nden noon ɓe pecci ɓe mbaɗini ɗeɗo kinɗe tati wona jalti ɓe mbaɗi kadi kinɗe joyi goɗɗe ɗeɗon ko ñeeñɓe de baylo o rokka yo heed e jamdi ma bo rokka yo waɗan yimɓe lippi ine mahloro ko e muɗumen e woni kaddule eywa sakke o halfina nguru eywa labbo o halfina kala ko fewte leggal e wambaɓe gari ɓen kette e kolli muɗumen e haala ina ñeña leñol ɓeɗo fof noon ko ñeñoɓe woni sinkoɓe leñol sabu ko hutorte ko foof ko artisan en artisan woni fecciram golle en fecciram golle en ɓe ɓen kirtina e ɗum ɓen woni ɓe mbiyeten ñeeñɓe ko kinɗi eyyi ɓen kala ko pewni kadi ñeñan oɗo so fewni laal ñeñe ha yooɗa baylo o so fewni jamdi ñeña ha yooɗa yimɓe cinkoro ɗum ɗo waɗe kutorɗe nder galle e jinditorɗe ɗum ɗo fof kamɓe pewnata sakke o so fewni nguru muɗum kadi ñeña ha yooɗa wiya ɓe ko ñeñoɓe kadi ko ñeñƴuɓe addi ñeñal to ñeñal ngal adda ñeñɓe ɓe goni kinɗe joyyi yanti hen noon e nder kinɗe he eɓe picciti ɓe mbaɗi hen holɗum ko wayno burnaɓe mbatte e mabuɓe alawɓe mbatte e sakkeɓe burnaɓe ɓen ko holɓen burnaɓe koye mabuɓe jeeya saabu ɓen so hino haaɓe mahiloɗe ɗe nawama kamɓe burnoyto ɓe cuma eyyi kamɓe woni sumannoɓe ɓe dondoɓe gartira kamɓe kadi ɗum ɓe gollananno mabuɓe ɓe mbiya ɓen burnaɓe ewa alawɓe ɓe kadi ko tafoɓe ala wona ko sakke ko guri ɓe gollata nden woni ɓeɗon kadi mbatta e sakkeɓe rutti kadi habbarɓe ɓen pecci koye ɗiɗi habbarɓe ɓe ko debbo pullo e kanom e baylo capato ko ɓeɗo ndesodiri jibini ɓiɓɓe habbarɓe noon nde ɓe gari rewɓe ɓe ko ɗatoɓe ko guri gollata worɓe ko tafoɓe ko ñakkoɓe woni hooboɓe barraɗe pewna ha yooɗa pewna beɗi kooba ɗum ha yooɗa ɗum woni mbaɗa pegge mbaɗa kala ko fewte cuɗari ɓeɗo mbiyete habbarɓe ewa ɓe kadi mbatta e wayluɓe kono rewɓe ko sakkeɓe ewa ɗo noon cuuɗi ñeñɓe ɓe ko ɗo kaaɗi eɓe pecciti e koye mabɓe kamɓe ko wayno joni mabuɓe a tawan hen mabo dialo on ko cañowo a tawan hen mabo oɗo ñagoto ko jawam oɗo ñagoto ko fulɓe ɓe goni guisenaɓe woni mabo suudu paate eyyi mabuɓe jawɓe kadi nan toon ɓe jalti koye jawɓe ɓe desnodira e jawɓe ɓe desnodira e mabuɓe ɓen kadi jogui gandal jawago so tawi wonano joni ko banggal nalankoɓe tan e ñeeñɓe e gaddana ɗum foof ɗum kadi ne rondi yewtere eyyi saabu to jawɓe ɗo kamɓe gaddi deftere mbayla kamɓe gaddi wiyete jaogo en ogde jamdi guitta e hayre kamɓe dokki ɗum wayluɓe ko kamɓe kadi dokki subalɓe jawɓe dalli ɓe ɓen jogui gandal ndiyam kadi dokki subalɓe gandal ndiyam kadi ko subalɓe ɓe on woni jaaɗo yi cañirgal e nder ndiyam o ari o itti o rokki ekkittonoɗo cubalagal ɗum woni on woni juntel jabali o rokka oɗon noon woni gadduɗo cañirgal e nder mabuɓe eyyi ko ɗo cañu fuɗɗi o yi ko jinne ne saña nder ndiyam nde o muti o waɗi feere o heeɓi cañirgal ngal o hokki juntel jabali ɗum woni ɓen kadi mabuɓe kadi foof lasli mum koto jawɓe to jawamɓe ne kadi e mabɓe gardi
kono ɗum kadi ko yewtere wonde ndeysaan joni noon ɓeɗon ñeeñɓe ko ñeñoɓe fecciɓe hemɓe ko ɓeɗon woni ñaagotoɓe kadi gaskina koɗa ɗum woni mabu suudu paate ɗum woni kadi ɓe jawamɓe kadi ko ñaagotoɓe ɗum noon nanni so tawi tan a nanni hoddu a nanni hoddu walla a nanni ko wayno buuba walla kutorgal welnere ko ɗon hanti ɗon woni hanti to nalankago ari so dippiri ari tan nalankago ari awa so neɗɗo watti fettade peɗeli ne yeƴa hoore nalankago ari watti waddinani eyyi so yeehi noon ha fuɗɗima saabu nalankagal ngal fecci ko e pecce ɗiɗi ko wayno hoddu e ñañuru jomum en jooɗoto no miijo wadde golle mawɗe yomi dañ ha heewa mi waɗa ñaam golluji yomi suus mi foola e wolde kono jomum no bada son heeɗo ɗum miijota koko famɗi ɓeɗon ko hakkillaji ɗi gollirta to jooɗi ine keɗo gaaci walla ne keɗo ñañoji walla bayli ewa joguiɓe dippiri ɓeɗon noddi ko coftal ɓalli garen dimbinen ɓalli men coften beltoɗen ɗum ɗo way kono yangueji ko wayno lennguru en ewa ɗum ɗon ko nden heewi waɗede ko ɗo adan o ko en jimananno koye men so dillere waɗi ma buuɓe jima mbaɗa ceefi muɗumen e kaala gueɗe ñeñago foof ewa ɓeɗo so mbaɗi fifire ɗum nana joom en gellaji en ɓe gona yimde maayo ne jima kulle maayo ɓen ɓe ñagodiranno kela moñoje jahane ñaago fulɓe ɓe jalti koye pulaw ko ñañoru e baylol e moola yalti ko e gaynaka so teelino wonde daabeje muɗum so yiiɗi yewtude hoore muɗum ƴetta moolayel mum wona hodde saabu wondi koye jawdi wawa haaldude e mayri walla waɗa ñañoru mum ene yewta walla jogo liital mum ina wutta walla jogo baylol mum ina hoɗira hunuko ina weltina hoore mum ɗum noon ko ɗum kadi watta ñagorgal pulagu eywa sa hooti to lawɓe to ɓeɗon kadi ɓe gadda sawali dippiri mabɓe ne toon sawali ko kamɓe jeeyi ɗum eywa ɗum noon o arno omo feƴƴa lekki nde kay jinne ɓesɗone ɗon on noon wimo meɗe ñaaguima woto feƴƴu hodordema mi egga min no wooda ko dokkumami o wi mi jaaɓi ɓe pododiri noon o eggi haw gasi nde on feƴƴi lekki ki nde o ari nde noon ne waynomo wonde ɓiɗɗo o mumɗi o fuɗɗitori haalda ko dokke maram to waali ko jinne o wiyete maram do waali eyyi joni ko ɓiɗɗo gorko poƴƴatno lekki o eyyi ko on joguino ɓiɗɗo o rokka sa waali ɓiɗɗo debbo o joni noon fuɗɗitori haala tan nde o mumɗi nde ko dokke maram to waali joni noon maram o woni debbo jinne o ko ɗo addi sa waali e gallegal dokke maram to waali ɗum noon dokke maram sa waali hande sa waali ko ni ardi ɗum noon goto foof ñagotono taw ko hinde mum ha ɓooyi noon watta ñagorgal wambaɓe ɓe noon e mabo suudu ɓaɗe ɓe ɓen kam ñagoto ko fulɓe ne laaɓi eyyi hanti yeehi ha ɓooyi ɓe penti kolli ɗi ɓe mbaɗani goto fof tufde rimayɓe aɗa andi kettina ko kala ko wiyete keɓugal yangueji en dente mawɓe ko ma rimayɓe gara nde weela kamɓe ketta kirse kamɓe ketta e ndefuji kamɓe kettata e golle ɗe ɗum woni kamɓene ɓe keeɓa hen hunde ɓe nawta galleji mabɓe defeɓe ñaama haaɓe kaara ɓe nawa tew ha heewa kamɓene ɓe beltoro kamɓene soɓe mbaɗi yangueji enen kinɗe keddiɗe ɗe kamɓe keɗano men mbiyen enen ke maccuɓe ñande mum defanenɓe kamɓene ɓe ñanto ñagoɗenɓe ɓe dokka men ɗum ko démocratie hakkude meɗen yuɓɓo potal hakkude liƴƴi ɗum noon kono wona yawodirde addi kinɗe hinde foof wonko halfinano e leñol he beele leñol ngol woto ngol jiggoyade e kinɗe janane goto fof wonto heedi so haajuma darima e hunde manire jahata koto maani jahata koto hinde manire ko ɓen pewnata hawa goto fof jogui keerol mum hinde fof kadi fasnodiri e hono mum so ñeñɓe ɓe pasnodiri rimayɓe ɓe pasnodiri rimɓe ɓe pasnodiri eyo ɓeɗon hande subalɓe kettina e maayo ɓeɗo yo keedani men e maayo ko liɗɗi so jiiɗi taccude so won jooliɗo jaltinowo ɗum ɓeɗon kalfina ɗum seɓɓe koliyaɓe ko hinde kadi e nder pulaku ɓen ko sofaji koli gonno e nangue ɗeniyankoɓe ɓen ko soldateɓe gonno soldateɓe noon kala leñol tawani mum liƴƴi ɗi fof tawdiran e nder soldatagal ɗum wonno sofaji nden ɓen keedi koye fitina e haare e piyanɗe mais subalɓe ngala ɗo e nder leydi ma ɗum noon addata wiyede mbeñu ganno sa mariam molo yooɗa yaadu yooɗa yaasini mo guite wuuga ɓernde mbarudi ɓe ko haɓetanoɓe eyo ɗum noon so tawi noon mbiɗa subalɓe hakkude subalɓe e maabuɓe ɗo
ɗum waɗi subbalɓe e maaɓuɓe cefi maɓɓe goɗɗin toon ene nattu nattudire gooti wonno ko cefi ndiyam bo ɓeega ne jogii cefi ɗi mbaɗata ɗum koto dillere maabuɓe ga subalɓe ne kadi so tawi fiifire dawi ko ɗin cefiɓe kaalata ko ɗo noon kamɓe ndenduno maayo caggal mum noon nde o rokka cañirgal ngal o yaade cañirgal jeeri e subalɓe kedde maayo kanko yo woni cañowo mais to mbiɗa kadi fulɓe ɗum ɗo manda maabuɓe ɗum ɗo joom jawɓe maabuɓe jawɓe ɓe eɓe ndesodira e fulɓe ɓe fulɓe jawɓe ɓe fulɓe jawɓe ɓe ɓama ɓe ko ɗo e nder leydi Mali walla ko nden wonno hannde natti bon ha joni toɓe ngoni fof eɓe maabuɓe jawɓe ɗe ngoni fof ene ndesodira e Fouta noon ɓuuri heewde Fouta ɓuuri heewde ko Fouta ɗum ɓuuri heewde ɗum noon maabuɓe kay kanum en e jawɓe e jawanɓe ɓeɗo ko sattidiɓe arduɓe ɓe giwdi koto gotel haalate ni ɓe giwata ko ha yimen ɓe telle Éthiopie ɓe ngari nde wonno ko jiidi yumma séri baba addi hakkude maɓɓe pulago e pulago ɓe yimmi Éthiopie ɓe ngari ɓe yimmi Yemen ɓe ngari Éthiopie ɓe yimmi ɗon ɓe nde ɓe natno e nder leydi e territoire men o hoto ɓe natiri ɓe natiri ko Éthiopie ɓe ngari Nibi Nibi noon ko ɗon waɗno wiyete diwan duniya to diwan duniya ɗo guri ɗiɗin ɗon mi heeli e yoyo ko fulɓe gonno ɗon ɓe mbewi Allah waɗani ɓe kala weltare guurane weeɓi hunde fof ne weeɓi ɓe mbewi ha ɓe mbatti ɓuftade kosam eyo hanti mbatti wadde pankareji jomiraɗo noon wurti debbo goto ara e mabɓe debbo o way kono seyɗani kanko addi caɗele gonɗe e mabɓe fof ɓe pusi nde ɓe pusi noon ɓe ɓaari hirnangue caggal muɗum ko heddino toon ko kadi farisiyankoɓe umminoɓe hedde Iran ngari kadi kaɓe mabɓe gandi eɓe jogui woɗaji woɗaji ɗi ñande ɓe ngari yande ɓen nde ɓe gaddi goto foof addi woɗa goɗɗo ne jogui sa yi neɗɗo jogui woɗa ma a jaɓata weddade ɗum laañal a jaɓata weddade ɗum kural ɓe dogi ɓe ndiwiɓe saabu neɗɗo warata waɗa mum woɗa noon koko goɗɗitiɗa eyyi fotani memde a nanata e nder pulaar ɓe wiya woɗɗo eyyi omo woɗɗi hunde manire ɗum adda omo woɗi ha watta wiyede woɗa ɗum woni ɓe mbiyata totem e français eyyi ɗum ɗo jettoɗe ɗe gardi koye totem aji he ɗum noon ko noon peccoriɗen perɗen to funnague to noon garɗen ga pullo ɓuuri tan hoddude adan ko soninke nokkune Égypte to hande wonti jeerede ne wiya le désert d'Assouan ko Assouan ɗo ɓe gonno wiya Assouanki Assouanki o addi soninki nde ɓe garata e leydi men he koɓe woɗeɓe ɓe gonno joni noon ɓe gari ɓe jotodiri e leƴƴi ɓaleji nden woni hanti woodi hen ɓalwuɓe ko ɗum noon ɓe mbiyata sere kulle o firti ko yimɓe woɗeɓe oɗo ko bibliothèque o se teftimomo ɗo hande o haalan enen fof no garduɗen par ce que Bassirou Amadou Tidiane Ba weltima no fewi yewtere nde hande so jokki to pamminɗa men hakkude fulɓe leñol ngol machallahu min paami ɗon min kam mi faami ɗon no fewi mais yewterami ma gasani ken artuyoɓe kadi yewtere wonde par ce que hoorema nde ko bibliothèque hunde foof nan ɗo waɗi mayre placé joni e gartan ha joni e nder ñagotoɓe men ɓe a haalni men no leñol ngol no ardi no feccorino nden no welirno hande kam caɗelen ɗo hande caɗelen hen par ce que rimɓe batti habde e ñeñɓe sababude wiɗa nawi goro galle amin walla resi ɓiyam walla resani ɓiyam e ngala e nden toɓɓere kadi gonɗen e toɓɓere ko leñol ngol hande ɗo e nder leydi Mali ar o yimɓe sukaɓe yiɗɓe wonde nalankoɓe ɓe jiitaki koye mabɓe hay ñeñɓe jiitaki koye mumen no jiɗiri yiitirade koye mumen ne ɓaleɓe ɓe ni ɓe donki hebde ɗum e nder leydi Mali eyyi mi faami ko jiɗɗa wiide nane mi fuɗɗinoma addandema hen welnere fof to ummori e goto foof nden waɗanno ko welnere mum ha ɓooyi kutorɗe ɗeɗon batti ñagorede ɗum woni ɓe mbiyata kutorɗe welnere sa wi guitare ko kutorgal welnere hoddu ko noon buuba ko noon baylol ko noon moola ko noon ewa ɗum ɗon ɗeɗon kutorɗe ɗeɗon mbiyete kutorɗe welnere kala kutorɗo ɗum noon wiyete ko nalanke nalankoɓe ko ɓeɗon wiya nalanke ko sañjere aduna ko kanum singlintede wela nalanke ina jogui darde mawde wonande kala leñol nalanke ina wawi yettinde konngol ngam waylude rendo e gonka rendo hono nomin mbaɗirta jime pulaar ni kamɓene e mbawi lowde jimɗi mabɓe he ella rendo beele ma ella o iw
eɓe kirjina yimɓe kadi e darade e dadnade hoore mum eɓe kirjina yimɓe e faññade eɓe gemba yimɓe kadi e dartade ɗum ɗo fof so tawi nalankagal gollirama no foti gollirede ina soomi e nder haala he neɗɗo woto jaɓat jasde ɗum noon ko gandal makko e karallagal makko rokkatamo hono ɗeɗon gueɗe haw wawa yuɓɓinde ɗum o waɗa ɗum e nder jimi makko o yima kadi nafoɓe mum ɗum noon so tawi en kooti to ñeeñɓe to pulago dowri ndi ha janggo sa are muɗumen ɓe kirsante ɓe dokkete kono noon aduna so waylima a waylan jaɓɓal mo waylata miijo laaɓi tigui yarda e yeeso ɗum noon so tawi aduna waylima waylode hen heddade tan e yaade jippade neɗɗo walla heddade tan e yaade batte kaari artimi salminoye ɗum walla yangue to waɗi ɗo mi arana hen hindam walla inde waɗa woɓɓe mbiyata gentel ɓe mbiya lamru eyi ɗum ɗon kadi waɗa gara mbiya nam ñande mum ya rokke nalanke jeeya ɗum nalanke renndinta ko rennduji mawɗi fewna corɗe jime ha feewa jaareɓe ɓeɗo ɓe jiyata ha yimɓe ñehiɓe koɓe mbaylu gonka mabɓe kono ñagortoɗen adan ni kamɓe foof ko noon ɓe ñagortoɗo kono noon nde ɓe gaare saare mawde nde ɓe gaare teeru ɓe mbaylu juɓɓudi mabɓe ɓe mbaɗa feere ɓe ñaanto ɓe joɗna koye mabɓe ɓe pewna koye mabɓe ha feewa ɓe namno wadde concert so ɓe namnima wadde concert jayndiyankoɓe daro balla ɓe téléji e radio ji jirwina ɗum waɗe programme yimɓe jiiya ɗum goto fof heppande waɗata yimɓe ɓe ɓe taƴa biyeji ɓe naata ɓe juure hen kadi juurle mawɗe ɓe jima hen yimɓe barkinɓe ɓe jima hen yimɓe joguiɓe ɓe jima hen yimɓe tampanɓe leñol neɗɗo soko gollal maɗa haalama huyoto neɗɗo ko huyo hokka nde wonno jawdi ko leɓol hinere wonne bippirte ina muusi gonɗi garan kono noon a wiltinan fittanu muɗum ha pooɗa jawdi ndi tawa muusani ko nalanke ma wawa wadde ɗum joni noon sa waylani gonka ma a wi aɗa heddo e ganni o a wawa hebde ko wayluɓe koye muɗumen juɓɓini koye muɗumen keɓata ko ɗum noon so tawi a heɓani fodde ma hakke maɗa o ka a waɗani fodde ma joni yoga sa yiyanama joni enen e joyi kolli guelaji han boɗejo en Umarir Samba Donde en so tawi ɓen kalama ha joni ko ɗin kolli koɗete en jii fuutankoɓe nan ɗo ko wayno Cambir Gueɗa en Adoubal en ɓe mbayla hande wonno ñamgolluji gasani ha joni eɓe pentana neɗɗo lefol ɓe mbiya kaari jeeyi Saydou Silliyerel en ko wiyetenam Ata en Diallo Oumar Yero en ko yimɓe wurnoɓe e nder ruggiyankagal Kareli Mauritanie he ko hemɓe keeɓi inde ha woɓɓe hen keddi kono ha janggo kolli mabɓe nani koɗe kono sen keddima tan guila ko ɓennuɓe adanɓe ɓen piyanono tufde manir Saygelara en fiyana ko yimɓe ɓooyɓe hande ne won waɗoɓe golle mantiniɗe eɓe poti hebde ɓoggi ɗine keddono aduna wiye ko kaari innirangol ɗo lefol so tawi bambaɗo waylata kanum ne juɓɓudi muɗum heɓata yaadude e jamanu jamanu so waylima hande ko yimeteno adan ko natti hande sukaɓe fof wona koye rap kucci rap o kadi mbaɗimo modernisé juɓɓinimo ha weela yimɓe so weeli yimɓe goto fof watta nelande moɗon nelano moɗon e kew muɗum garon mbaɗon hen fodde keɓon hunde kono noon mbaɗe feere jokkodiron e téléji ɗi téléji ɗi soɗon mbaɗa ɗum ɗo jeehe toon kamɓene dokkonɓe ko poti hebde ko ɓe jirwinana moon ha jiro goto fof heppa ñalawma o so heppi ñalawma o so ari heɓan darde e nder concert he juurete hen nafete hen saabu nafoɓeɓe garan e aroɓe taƴa biyeji ɗi biye ɗi kadi aɗa joganima gartam e ɗum noon so tawi aɗa waɗa ɗum aɗa yuɓɓina hoore ma kadi mbaɗa feere ñaatoɗa ha jooɗa tawa aɗa weeli yiide kadi mbasa towde ha ta heɓotako mbasa kadi raɓɓidde ha yimɓe ne jaɓɓuma eyyi jaɓ wonde nguru jaɓ wonde daago taw wonɗo taggirteɗa eyyi ɗum noon neɗɗo yo fot e jamanu yo kadi hebdina rendo yo waylo kadi yaada e jamanu ko ɗum ɗo woni ko min ko mbasitoɓeɓe ko mbiyata ko jomnammeɓe konnguɗi jomnammeɓe haɓe mbawa hutorade ɗin ɓe mbawa waylude jaɓɓal soɓe mbaylani ɓe jiyatake sa yi hande jaarejo hande to Bamako ɗo faya e ngabboyde tailleur o
waɗana ɗum mere ñoota ha feewa commerçant goɗɗo ene yiɗi inde mum haale wiya kanum waɗi oɗo couture basin oɗo tawete ko boutique manide taƴanamo basin ngaji hokkamo o yaha kadi o hokkoye tailleur o kadi waɗiranamo mere fewnam modèle kesel ngel woodani so tawi o daroyima hen yimɓe fof jeeyaɓe modèle ngel janggo e jaam jeeya goto fof dogana tailleur ne yiiɗi hono maggil ɗum woni tailleur ɓe keeɓi hen gueɗal mumen yeeyoɓe basin ɓe keeɓi hen gueɗal mumen kanko kadi o woni mannequin o wona kadi sponsor o haala hen inde jomum o manta oɗo wutte o ɓornimi ko kaari hokki ñotanimi ko atelier o woni ko nokku mani eywa omo wawi ñotol no fewi o jii ñotol makko eywa kaalon kadi oɗo basin ko kaari rokkimi ɗo a wonta holde an ñeeño o kadi a yooɗane nder renndo a welan yiide e nder renndo kadi wona nan gartam ñootirowo machine o wona nan gartam kadi jeeyowo bagui o goto fof heɓa hen gueɗal muɗum ko ni aduna yarata nde ɓamto ko ma mbaylen miijo mbaylen jaɓɓal jiyenne jamanu o yarata jaade ndiyama ko ɗum wallata men kono wiide leñol ngol hakkille mum ala e meɗen ko en mbaɗani koye men no hakkille mabɓe ne wonira e meɗen kono kadi mbiɗa fela yimɓeɓe neɗɗo sone fuɗɗo mawnude hani ko tongtede kono wona tonkede a tongtan jomum ha to kono sa tonki jomum ko less fayi eyyi ɗum noon goto foof ne jogui hen gueɗal saɗa waɗa kewma noddu leñol ma aɗa tawtore tawa ko bande dokkuɗa ittata noon musique kadi ko wiyete welnere ala keerol ala keerol aɗa yiya ɗo jimowo a nanata hay ɗemgal makko kono o welma tawa kanko keɗoɗa tawa nanta hay ko haalata sababu welnere nde tan e dippiri ndi e jaaruji jimri ndi welma ha no fewi tawa ko dande welnde mais en jiiɗo e nder leydi Mali eɗen jiiya réseaux sociaux ngaji eɗen jiiya téléji he jiiya ma pullo waɗa ɗo e joni e yangue ma bo ara ñalla rewde makko ni yimammo ni waɗa mantanmo ni waɗa mo dani temedere ɗiɗi mais so jaarejo o ari jiyaɓe itta 10 millions 5 millions eɓe itta ɓe dokka ɗumen jaare ɓaleɓe taw en ganduɗo yumma ganduɗo bamma ñallayo ma waalayma woɓɓe ha mbaala galleji mon astina to ƴimmiɗa to jeeyɗa to tawaɗa tane e jaati taw ala fof ko mbaɗa rokkuɗum sana temedon nayon walla temedon ɗiɗon oɗo garɗo anda yumma anda bamma ene wima samade waraba moode ko ɗum welataɓe hanti eɓe ñaƴiri ɗum eɓe ƴuufira ɗum eɓe ɗum dokka ɓen million ngaji ɗum kadi aɗa andi papa ɗum welande mbimami ko fodde hakke neɗɗo ni hani hokkede hakke mum kono yo waɗ fodde mum de fodde mum sa yi oɗon ari o rokkama ɗum ɗon ko darje waɗi ɗum holno waɗi haw darji holno waɗi haw darji joni jiɗɗa wiide nalankoɓe sa yi joni Oumou Sangari ko pullo wasul o ummima ɗo o yeehi ha Cameroun o yimo yi toon o jippoyima toon Kadir Yaya moƴƴe makko ko darje gila o iwade to Mali ɗo o nana dande makko weliɓe gila o yahani nde o yeehi toon nde tawi ko towɗo e hakkillaji mabɓe ɓe nafimo toon o fentani Kadir Yaya jimol Abou Ousmane en foof sone mbaɗa toon ƴare nayyi muɗum en nelanammo yawa hawru e hen to wiyata barka dedengal ɗo voilà ko teddengal o ko yimɓe ɓe bonni ɗum kamɓe ɓe mbiyata teddungal kamɓe mbiyata ko teddengal ko teddengal o wi teddengal min warata cukkumi ko ƴettore wona ƴettore ko teddengal o wi tawi pluruji ɗi albarka teddengal teddengal o noon o wawa pulaar no fewi o rewi e konngol ne Cameroun naɓe mbiyata ko teddengal enen mbiyata teddungal albarka teddungal kamɓe mbiya teddengal o noon o yiiɗi reftude hen hayso ɗemgal makko wowani ɗum o haali joni noon yimɓeɓe bonniti ɗum kono noon wona ɗum o fanditi hen ko teddengal eyyi kamɓe mbiyata ko teddengal ɓe mbiyata teddungal joni an kam mbiɗa ka cirduɗo tan timminɗa tan woni koye e nalankoɓe men woni koye artiseɓe men ko kamɓe caadi yarude e jamanu no yarini e mboɓe mbaɗa moderne no ɓaleɓe ɓe mbaɗirtiri kamɓene e mbaɗiri noon mais hayso eɓe jiiɗi ballal par ce que min mbiɗen ɗo tout le temps mbiɗa yiiɗa wadde concert mi waɗata sukaɓeɓe concert uji par ce que sa yi mbiɗa salmina ɗo Pinal TV nde garmi mi ala diplôme wonde jayidanke et tout mbimi jimmi wadde ko émission lumière d' artiste pour artisteɓe Mali ɓe mi holliraɓe ɓe jiiye donc ɓe mbi kam bisimilla ɓe jii kam kadi mbiɗa jogui courage mum mbiɗa wawi ɗum ɓe bismi kam ɓe dokki kam ɗum ɓe mbi yomi waɗ donc chaque fois mbiɗa yiiɗa wadde ɗo mouvement concert
mais so mi yeehi mi naati e bureau ji ɗi mi yeehi tan mi wi ko concert halpulareɓe ɓe mbaɗan découragé waɗoɓe mouvement kala concert baɗɗo e nder Mali ittoɓe ñantule dokka itta kaliseji mumen mbaɗi hen million ngaji on ala ɗo pullo gandaɗo momi yettaki bureau mum mais so mi yeehi tan mi wi ko concert halpulareɓe mi jimmi wadde mouvement mbiyamate fladde min delaɓe mallaya non ɓe jaborto kam est ce que pullo jimo woni e Mali donc finalement mi waɗi laabi 3 walla laabi 4 mi waɗi dani mouvement concert mi ronki yo yaha min hoore mi lelni mbi mi yahata marta ko kalantumami ko ɓe mbi ko gonga noon holi jimowo international pullo gonɗo e Mali hande to woni mi namnimama o ala sanɗam oɗo inna baba kam inna baba ne naywi kono wonko waɗani leñol ngol andama e cenɗe aduna ɗe foof kala to pulaar haalete sawtol inna yettima ɗon mais inna baba hande o jeeya ko yimɓe hanki pulaago ne wayi heewde e Mali ni sen donki jimowo gooto sa yeehi joni Guinée ma taw toon Alphadio Dara ko gandaɗo a faami sa yeehi joni Sénégal ma taw toon El Hadj Bammar ma taw toon Abou Djouba ma taw toon Oumar Demba Coumba en ma taw toon ɓeɗo ko andaɓe yimoɓe mawɓe ma taw toon funeɓe Fouta en nani nder Fouta tout eywa yimɓe mbimi ko neɗɗo daroto woto hito woto haaɓe yo jokkodir e kaalirɗe mawɗe ɗe ha gandeɗa darja ko nden keɓata hunde renndo woto hito woto haaɓ ƴeew jokkodirde e télévision aji ɗi e radio ji ɗi eɓe kaala haala ma eɓe pawa jimɗi ma darja gila a yettaki yimɓe ɓe ko ɗo keɓata e maɓɓe ko nafata ay darja famɗani e neɗɗo darja famɗani e neɗɗo sa darji tan sa yeehe renndo ko tolno wonto miijo toɗɗuma ko ɗon dokkal ma fawoto ndeysaan mi andano ɓe mbiyana ne tayere yiruma fof ko noon ñotirta wuttima ne sakke yiruma fof noon ɗatirta paɗe ma a faami joni so tawi oɗo ari ina ñoofine waɗi tekkon mum oɗon ari ɗo namde ñaati sa ƴeewimo tan guila dow ha less aɗa andi kay a hokkima hokkanimo kam ko neɗɗo dokketeɗo ko nafata ɗum hokkatamo valeur o woni darja o a faami wonko dokka mbiyata aɗa rokkamo sa daari tan guila faɗo makko ha dow a aman rokkudemo ɗum mbiya oɗo kay susarokkudemo ɗon hirsinima suusa hokkudemo ɗum ɗo wonde neɗɗo yettorto e maɗa tan dokkal makko a andanto tolni noon kono wonde neɗɗo aritema mbiyata ko hokku oɗo tan fawde hujja o wawani hebde jawdi ni sa hokki ɗum seeɗa tan kanum yahane hawto ko noon ko ɗum woni ko jiɗmi andindema ko darja o yoɓe dar darjude taw hade muɗum feeñde e renndo darja woni ko ɗowata neɗɗo ha keɓal muɗum mawna sa yi joni yimɓe ne gara tan kawrita joni tawa ɗo ko boîte de nuit oɗo ina waɗi veste uji muɗum sa ƴeewi sulyeje ɗe o ɓorni ɗe ko kalis kewɗo a ƴeewi ko ɓorni ko a ƴeewi montor mo waɗi o a ƴeewi lone ɗe o waɗi ɗe a daari dow makko ha less a andi kay ko wone makko ko tan ko kalis kewɗo so tawi aɗa dartamo golliɗɗa affaire so haalde maɗa tan so renaki kanko ɓamata kanko nawata affaire eyyi jiya ko yeyete butel ne yeeye ga 300 francs tawa yeyete tan ko 60 mbuuɗu kono o namno ɗon hono guel butel o yoɓana ɗum 400 ko ñamata ɗon ko nam hakke ujunnaji ɗiɗi tawa sa yalti 400 ne heeɓa ɗum boowal ɗo tan andan kanko wona neɗɗo jotaɗo ewa e mbadi maɗa ndi tan aɗa wawi hebde affaire uji mawɗi mbaɗa traité hakkude ma yimɓe taw wona jaram ko jam ni nawma toon ko yiilade affaire eyyi ko ɗum ɗon mbimami ko hunde ko neɗɗo ma waɗa hoore muɗum neɗɗo mawɗo e nder renndo nde mawna e nder renndo gila e ñaatugal ma e ɓornugal ma ene gollirta e teyre ma wonde yimɓe jiirata maɗan tan so tawi pelliti rokkudema dokkata makko ko nafatama eyyi ñanden kadi mi waɗi émission Dar TV ɓe jeeyi ɓe namni kam affaire e nalankoɓe men Mali mbimi sa yi nalankoɓe halpulaar ɓe donki ɓamtade ɓe jonki yaade mbimi ko sadak ɓe dokkete holko woni sadak gara e neɗɗo ɓama taskima gara ɗimbuɗa to woɗɗi ñalla fattude ɗum walla kiira fattude ɗum hajuji ma fof bona logguiɗa koye mum hokkatama ko sadak par ce que hokkima 20 000 walla hokkima 10 000 ko taski passement tan wonata hande bama ko probléme a wawa yaltude galle ma garta tawa a ñaman ujunnaji 4 ujunnaji 5 sa yeehi a ñagoyima rakkama ujunnaji 2 walla ujunnaji 4 ɗum ko kalis mais haali ɗum donc ɓe mbaɗi demande ɓe mbi martalinda yenni pulagu wi pulagu rokkataji wi jeeri fati walo mi yennade pulagu de
min mbimi ko kalmi koko jiimi ko nalankoɓe mali donki yaade ɓe dokkete ko sadaka ene wayno joni yimoɓe men ɓe ɓaman exemple oɗo inna baba cusmi toɗɗade hande e nalankoɓe men ɓaleɓe ɓe ala fof mo inna baba fuɗɗiɗi hande wi ina yalta ina yaaha ina ñaago yo jaatigi mum ina dari yo damal galle commune des heures walla yaaha bureau mum jamais de la vie kala koɓe jiiɗi koye nder galleji mabɓe tawataɓe jaatigueɓe mabɓe ne ñalla rokkudeɓe ne kiri rokkudeɓe tene ko fulɓe tan saɗa ndaara snapchat ɓaɗa andi yimɓe joguiɓe valeur tigui rigui tedduɓe fof haajuji mumen ngala e tiktok ko sukaɓe tan gone fijje tiktok saɗa naata e snapchat walla naata e facebook a yiyan kamɓe rew mawɓe ɓe jooɗi ɓe mbiya a barka ngaflake yenin cimma yenin keñi ɓe nattiti yimde ɓe nattiti ñagade men tawyeɓe ha nder galleji mabɓe mais so wiyama inna baba yen ni jaltani jaaha e bureau ji janani ina daro gardi goruji mbiya natta ñalla jooɗade ina jaaha e galleji janani gardi koruji mbiya natta a ala rendez-vous ñalla kiiɗo jooɗade mbi min mi yiɗum muusi kam par ce que fotani wonde so neɗɗo ɓamdema rendez-vous walla so wini ara ema aɗa andi ko nalanki mawɗo ko tedduɗo wimo tan mami nulema ko mbawɗa rokkudema ko neldama ɗum min ko ɗum jimi ko ɗum addani kam wiide ko sadak nalankoɓe men dokkete so tawi wonno wayanno hande inna baba en potani tawede e canal hanti yaade ñagoyade neɗɗo bureau walla e ɗum ɗo ɗum ɓe mbimi yenni pulago holko pamɗa e nden toɓɓere kadi nden toɓɓere min mbimami an kolluɗa tan ko fulɓe ɓe nafata nalankoɓe maɓɓe ɗum kollumi nalankoɓe beele ɓe timmini fodde maɓɓe kamɓene timminani eyo ɗum noon ɗo ma ƴeewa ɗon de saɗa ƴeewata ko banggueji ɗiɗi foof wi tan ne heddo saabu nalankagal kadi e ñañago wona gotum won kinɗe tan ɗeɗo ɗe gaari ko ñagade eɓe joguiɓe ɓe ñagoto jaareɓe sa wi aɗa fonda ɗumen ɗo jaareɓe mbay kone wambaɓe mabo surpate ni ɓeɗon nandi sifa ɓen ko tawagal cuuɗi muɗumen kono noon cuuɓiɗo nalankagal joni hono Abou Djouba hono inna baba ko nalanke a faami de ari Farka Touré ko nalanke ɓeɗon ko ar o ƴetti ɗum woni welnere nde ko nden ɓe ƴetti ɓe kuutori haɓe nana Farka yeehi ɗo ha Amérique hokka toon diplôme aji mawɗi hokka toon trophée ji mawɗi arti ɗo arde million ngaji ha heewi wona nden tan woni nde waɗi ɗo haw wonti ɗo maire wuuro mabɓe ala fo aduna omo nananimo nden Elage Ba Mande yeehi ɗo Afrique du Sud holmo tinani aduna he hay goto wona ɗum woni sababu ha IBK ñande mum yiimo nde o haali e Soundiata Keita toon ko nden IBK yiɗimo nde laamiɗo nelanimo ari to palais ɗo o waɗani ɗum hir ko ɗum woni ko donkuɗen to Mali ɗo ma mbaɗen ko minen min jiiɗi ɗo wadde hirde to Nioro ɗo tawa ko nalanke mawɗo ko Abou min gaddi te ko Abdoul Aziz wi ne yiɗi wadde jamma aynaɓe ne yiɗi kadi tawa ko jimowo aynaɓe min cuuɓi Abou Djouba ne wiya yo ar o fawi ko million ngaji jeeɗiɗi nde o horodire Aziz haalni mbimo aran noddum sehil makko no wiye Oumar Abbas Thierno Mody haalde makko wiso Allah jaaɓi Bassirou aran nde jaami Sénégal ko on nayimi ha galle makko woni min caɓa mbimi aɗa yiɗa to amin woni haaji moon daare en fof kalni oɗo nde kalanmi on ne wano foof min kawri e goɗɗum o yettoyaki toon fof ari o waɗani yimɓe kirilloji o ɓenni ari to Bamako ɗo min gardi ɗo kadi minen en Bocar Ba en o dartana ɗo hirde kadi o waɗi ɗo to palais de la culture o ñaagui ɗo e wuuro he o heeɓi ha heewi hooti Elage Ba Mal ko minen kadi fedde pindi Pinal e ɓamtare gaddimo Nioro min mbaɗi parrain Saydou Kane ne yoɓani amin ko watteno hen fof million ngaji 7 min neldimo komo ummoro toon mobilaji makko e foof kalis muɗum min ndendini min neldimo toon nde woni ari o waɗani amin kiiriloji ɗiɗi to Nioro ɗo kono min miije e nder Mali foof holmo min noddatata ko nalanke mawɗo gandaɗo jiɗa kono nde ari nde ɓeɗo ɗiɗo gari hay bamarankoɓe hay seɓɓe ɓe fof taƴi biyeji naati gari kawri hen mbaɗi juuri hen mbaɗi hunde fof belti saabu koɓe nanaɓe inde nde ardima inde nde ardima guila ɓe garani goto foof won yaroɓe tan yidde yiidemo natira tan yidde yiidemo meeɗa yiide mo boni dari won ardoɓe ko jimmi makko ɗi belata ɗum won ardoɓe ƴewde nam beele concert fulɓe ne waɗa réussi walla ala beele ma feewa walla fewata ɗum ɗon foof goto foof ko natiri sababude muɗum kono ɗum ɗo foof waɗat ɗum ko darja rewdete ɗon Demba Hammi Guissé kanko so are ñorankoɓe ko million ngaji o nawata o wuuri haw mayi o wi ko heeɓe Nioro ko heɓani ɗum Fouta
o haali ɗum mbimi sali wiide ni fuutanko piima o yi ñaño so heeɓi duuɓi ɗi min jogui ɗi hanani fende hanani fende de dembammi ko ñeño ɓeɗon noon ko tawangal munen tawangal ngal ɗum kay sa ari tan e rimɓe maɗa ɓe poɗɗa ñagade ɓe a nafete ɗum kadi jiida tan e nalankagal gollal ma ngal tagata yimɓe aradema wadde nelandema ngara walla nderɗa e yiidema ɗum ko an fewjata dardia o hawo feeña so feeñi indema ardima sa are nokku he a teddinde a nafete ndeysan eyyi e waktu men o yettima seeɗa mi salmini bandiraɓe musidɓe tedduɓe daroɓe émission mon foyre nalankoɓe youtube facebook kala to ɓippullo wawi wonde wonirde surtout ɗanniyankoɓe men kala to ɓe mbawi wonde wonirde hayso e publication leeli sur youtube mi to ko marta linda holko woni ya an kam émission ma o min ɓoyi foyade mo hande ko Bassirou Amadou Tidiane Ba bismiɗen ɗo machallah kanko e sallah jaaɓi fannuji kewɗi nan toon maayo ma on laaɓi hen kadi par ce que ko gattoɗo kadi e plateau o ko andi ñeñɓe ɓe ko andi ñeñɓe ko hay ñeñɓe ganda ɗum koye mumen ganda suusi mumen ero yettima e Bassirou Amadou Tidiane Ba holko mbiyata bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke rendimɓe juuɗe mumen e ɓerɗe mumen ligguey Pinal TV pour kam hokkude hen kadi martalinda émission foyre nalankoɓe pour yo nalankoɓe jiiye par ce que hande koye nalankoɓe gonɗon ɗen e yewtiri Bassirou Amadou Tidiane mbawi yon liggo ha ganduɗen mbaɗon koye mon valorisé hayso on ƴimmaki mbiɗon kaari wallanma ɓe ƴimmo ɓe jiilo e moon ɓe darta moon amin kaja hono oɗo hono Abou Djoubade en Baba Baydi Mali en ha hono mumen advisor en rappel uji ɗi sukaɓe golle immoɗon gollon sallah e martalinda nan ɗo to jiɗɗon yettoyade ɗo mami dusmon hen haɗa e woɗɗoyde e holko mbiyataɓe ɓiɓɓe fulɓe hokkuɓe martalinda émission foyre nalankoɓe ɗo to Pinal TV eyyi min mbiyanɓeɓe tan koɓe jarama saabu ɓe dokki kadi liñol gueɗal yewtere foof ko gueɗal fewde liñol kono noon ha joni nalankoɓe maɗa ɓe wiɓe jimol jogui ko lowdi ko lowdi ndi tagata ɗum welde yalta e dande welde lowdi ndi ko ndin woni waajo rendo waajo rendo noon ko wattande yimɓe holi hankima holi hande ma holi janggo ma ɗeɗo toɓɓe tati ndeysaan kala ndeɗa waɗa lowdi ƴeewe ɗeɗo toɓɓe tati ko lowata e jimol ma waylugol yimɓe gimbude ɗumen e tongtude ɗumen e hirjinde ɗumen fewde e ɓamtare eyyi e siftinde ɗumen ganni munen e waajade yonta gonaɗo ɗum ɗo yoɓe mbattor ɗum ne feewi e nder golle mabɓe ina nafa no feewi jimol ngol keɗiɗa a yiyani hen kone waajo ma a yiyani hen kone tindinma a yiyani hen kone hirjinma ngoli wulago colil fof foti e maɗa ɗum noon yoɓe mbaɗ lowdi e jimi mabɓe he ɓe pewna koye mabɓe ha feewa ɓe mbaɗa mbaadi mabɓe kadi mbaadi neɗɗo kellifaɗo saabu so tawi a andi ɓeɗo sukaɓe hayso koɓe jimata ko ina welma ko dokkuɗaɓe fof ɓe mbaɗoyta koye sangara walla ɓe mbaɗoyta koye poɗɗe drogue kono bonna rendo ne amna yimɓe ɓe rokkudema yataw dande ma ne weeli kono noon ko gonka ma kam moƴƴinta taw gona kellifaɗo e yeeso rendo ko nden woni nde nafeteɗa ɗum noon yoɓe mbattor hen guel gueɗel ko heddi ko kadi mi yetti TV Pinal nde rokki hono moɗon en jewte ene bismoɗo jaale leñol yewtoɓe leñol ko nafata ɗumen ewa min kam mbiyanɓe ngoɗo wiyete ko puɗɗorguel bolle wonande leñol ngol to Mali ɗo ewa yallah junnu ɓeydana men kadi balɗe e barke ewa mbatten hen kadi Ndar TV kono mbiɗa wiyaɓe yo mbatto hakkille min ko natame dinguiral radio mbiɗa andi jagge ine e Bamako ɗo ko nafɓe leñol ngol ko wayno Abou Abdoul ma mbiyan Samba Abdoul ko wayno Modi Aliou Thiékoura ko wayno Modde Silla en ko wayno Soro Kane en yoga e yimɓe meɗen nanɗo ha yette jawam ɓe ko nananɓe Petit Barou en e way e yoga an ɓuuri andude ɓe ɓeɗo ina kaani wattanede hakkille e téléji he ko ɗon mbaɗa fof kadi tintiniyonɓe saabu kamɓe eɓe jingana leñol eɓe jingana rendo ɗum noon mi salminima mi salmini TV Pinal fof dariɓe hen dadi ha wawi wonde nde woni nde kadi dokki ɓiɓɓe leñol konngol tawa kadi ko konngol aɗa yiye aɗa nane ɗum ko hunde mawde wonande leñol saabu so tawi a yiyatake a nanetake a majjan yiyeteɓe naneteɓe ko ɓen gandete an a majjana yiyatake a andetake ko aduna hande namni ɗum ko ma keɓa konngol to kalɗa
keɓa kadi to jiyaɗa ñantugal ma yiye ande ko ɓe ngoni leñol maniwol mbasa moɗede e nder pine leƴƴi nde wonno hande ko moɗam pinalago woodi ɗum noon yo Allah dandu men hen enen ƴeewen ƴellitade jiyeɗen ɗum ɗo kadi jeeya e gollal kono ƴellita leñol kono yiya leñol kono nana leñol ɗum noon yo Allah faabo amin ya rabbal alamina e bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV émission mon foyre nalankoɓe hande ko Bassirou Amadou Tidiane Ba joguinoɗen yewtani men e nder ñeñagal men ha yetti ar ha yetti e nalankoɓe men mi salmini on kala to ɓe pullo wawi wonde e wonirde mi salmini hen mon papade amour Samba Ba ha yettoyi e Samba Habi machallah kankam joni mon tan nder suutan ɓuccite yam ñande fof mata émission ma o hande kam ko sehilma joguinomi ɗo mi salmini Dawda Bugunaɓe ha machallah e mbiɗa sikka ko TikTok tan gandami rewɓe mawɓe jottoɓe télé chaque mercredi 16h à 17h ne pati émission Marta Linda Marta mi mbayri yiidema hoto gonɗa hoto kettuɗa émission rati amin so Allah jaaɓi inchallahu rabbi mi salmini moon kala to mbawɗon wonde e wonirde enen e gongol inchallahu rabbi salamu aleykum